weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusan yoni to mongel to winde jammi to wuuro seeno to wuuro ɓulɓe to guesela bamom soodi to dey charaka to seynamaji to hayre daye to legal jam weeli ko on takusan juula ha e nder galle amadou bocara mabo to ɗuɗo lolidde sidiyel ha to galle mamadel to lekseba gural yere ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi mauritanie police ji ɓe hinde ggcr ɓe paabima aljuma hanki o suka debbo toko somo duuɓi nogas jinnoɗo wartade to Carrefour Madrid to leydi sénégal Farba Ngoma ko maire député maire Agnemeɓe o suuti kongude makko jabtade yoga e mawɓe jiɗɗal landaji yewni eskan wi to leydi mali kala e wonde e oɗo saaha joni embargo catala seeɗa o haɗani laamu transition ngu rokki yamirore nde ardiɓe douane tawateɓe keerol hakkude mabɓe e leydi Burkina Faso hakkude mabɓe e leydi Côte d'Ivoire e hakkude mabɓe e leydi Sénégal nde udditta kayit dame tokose beele yoga en dammiri wawa taccude faade nder ɗen leydi to leydi Burkina Faso sebbitiɓe ɓe hinde jihadiste en ɓe pettini pont goto tawateɗo e nder wuuro wiyetego e nder wuuro wiyetego naare to leydi Guinée FNDC ko catala woni tigui front national de la défense de la constitution leydi ndi ɓe kolori tigui ɓe oɗo saaha joni ɓe jeeƴi koye catala CEDEAO wullitade kay ko fati e dawal transition nde raɓɓitte nder leydi hen habaruji men joolam jaɓeri so waktu rokki en ma jaa ha to leydi Ukraine to leydi Chine to leydi Iran ha to leydi Syrie bisimilla mone ketki hotondirte joni piren pacciren. kala rafi mo Allah addi omo tellini kene safra ɗum hano hannirta ni an neɗɗo donkuɗo famde ɓandu mum an kattiɗo cellal mum an kattiɗo mbawko mum hutoro gorel ti walla mbiyan gorel teya joni jiituɗa hoore maɗa hano hannirta ni an tugiɗo an donkuɗo yaade jama e juma donkuɗo jokkoyde enɗam an gonduɗo e tension diabète koyɗe musoje reedu wuttoru mo nangata taare ustoraɗo goragu e dendagal rafiji goɗɗi bawɗi wonde hutoro gorel teya joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina gorel te ko lekki ki Allah jippini safra rafiji kewɗi umrikkite Corée du Sud gorel te ko lekki ki ala rewam ala produit chimie a ittata hen ko jamirɗa gulna ndiyam ha wula mbaɗa hen aɗa yarna jaro liptoni joni jiɗɗa hoore maɗa gorel te kala jiɗɗo hebde ɗo ko ɓuuri labde aɗa wawi jokkodirde ɗeɗo ni tongoɗe so tawi koto leydi Sénégal jokkodire biyeteɗo Amadou Kébé to Ziguinchor numéro mum téléphone ko 77 560 54 30 so tawi koto Kidira jokkodire ceerno Habous Diallo numéro mum téléphone ko 77 554 75 54 so tawi koto Touba jokkodire biyeteɗo Moussa Mbacké numéro makko ko 77 631 71 68 so tawi koto wonɓe to leydi Gabon jokkodire Papa Kane numéro mum ko 077 39 57 97 Papa Kane noon ene wiya ona wonde leɗɗe muɗuma bolokinoɗe to aéroport e oɗo saaha kala ɗe jettima ɗe tawi junggo makko e o saaha kala wonɓe to Gabon so jokkodire makko ma heeb gurel teya hano hannirta ni so tawi ko tawateɓe to leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda numéro makko téléphone ko 06 50 99 64 43
so tawi koto dawlaci tentude Amérique jokkodirta koye Abou So Kawral Fouta business numéro makko téléphone ko +1 34 77 01 56 77 kala jiɗɗo hebde ko ɓuri ɗo labde jaata koto site mabɓe internet mbatta ko www gurilti foof noon koye minuscule ma yi tigui hol nafoore gurilti ƴeewa tigui so tawi gurilti ene safa rafi gonduɗa mbawa hutorade gurilti ha no hannirta ni gurilti ko lekki ko Allah jippini safroki rafiji kewɗi jokkodira e ndeɗo tongode. juulemo wuuri yen jul kewɗo ko ɓatake ummorade docteur Djiby Sow le grand guérisseur docteur Kidira. Docteur Djiby Sow le grand guérisseur ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa. Docteur Djiby Sow ene safra kista fibroma ndogam sita omo safra hémorroïde diabète tension sero deedi guttoji koyɗe musoje e kecoje musoje kala. Docteur Djiby Sow ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko tawateɗo to Nouakchott to légal Elimina étage ñabina sara Carrefour Boudda waɗɗani tigui préfecture mo Elimina ene tawe ɗon miñi ko ene wiye ceerno Maki Ɓam. ceerno Maki Ɓam kala jiɗɗo hebde téléphone makko mbatta ko 34 83 26 89 le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne andina dendagal kiliɗeɓe mum tawateɓe Sénégal ha to leydi Mali to mbawi tawede kala e oɗo saaha joni o arti e base makko to Kidira. Base makko to Kidira e nder leegal Kidira o waɗɗani tigui jamama o ko waɗɗani galle maire kala jiɗɗo jokkodirde makko so tawi ko leydi Sénégal mbatta ko 0 enen nangani en karallagal ngal ha mbawon yiide en to banggue nete bosojo ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah habaruji men e ɗemngal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinare ko fate cellal aade e gollidiɓe mum ɓe kolleri aljuma hanki o wonde ko ujunere e temedde joyyi e nogas e nayo neɗɗo woni holkisaɓe e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi e nder holkiso mabɓe noon hollirama tigui e nder holkiso mabɓe hen e nder holkiso hen noon hen ujunere temedde nayyi capanɗe nayo e yimɓe ɗiɗo ko test rapide woni TDR so tawi noon ko temedere capanɗe nayo ɗiɗi heddiɓe ko PCR woni tigui holkiso laboratoire e nder holkiso he tawama temedere capanɗe joyyi e jeegom neɗɗo ko fiɗaɓe morso covid 19 e nder ɓe cellanoɓe nayo kefti cellal mumen hay goto noon ala mo rafi o yooɓi ene teska noon e oɗo saaha joni morso coronavirus o ne ƴelliti no fewi e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kanko Moukhtar Wuldahi kanko woni jagorgal kalfinade ko fate cellal aade o holliri tigui ñande alarba ɓennuɗo o e nder jonde jagorɗe joɗinode e nder jonde jagorɗe joɗinode wonde kay e oɗo saaha joni leydi Mauritanie eɓe jogui ujunere e temedde ɗiɗo neɗɗo taw ko tinaɓe wonduɓe rafi biyeteɗo insuffisance rénal noon woni tigui insuffisance rénal noon ko kañuma woni kay rafi tawa ko on woni rafi ko taw ko rafi kaɗo neɗɗo kay e kala saaha ƴiƴam dogde e ɓandu mum hano hannirta ni tawa e kala saaha ma jomum waɗe ko wiyete dialyse o holliri noon leydi Mauritanie ene jogui ujunere temedde ɗiɗo neɗɗo wonduɓe on rafi o holliri kadi kala hitande fodde temedde ɗiɗo e capanɗe nayo neɗɗo ene windito e doggol taw ko wonduɓe oɗon rafi o holliri noon ɓe oɗo holliri noon rafi o ne wawi ene ɓeydi ene ƴelliti no fewi to banggue yoɓade pittali yimɓe nder leydi he tawi saabi ɗum ko yimɓe hewɓe ene leela wadde ko wiyete diagnostic précoce woni tigui ne leela yaade holkiso yaade kay ha beele ne gande tawi no gondi rafi o walla ala o holliri kadi machine aji tawa ko machine aji baɗirteɗi dialyse ene pamɗi no fewi e nder leydi he e nder ɗiɗon cuuɗi cafriɗi tawateɗi e nder leydi he ɓe cellani ɓe so gari kay wadde taw ko fodɓe wadde dialyse mumen ene kewi tigui wadde ran ɓe paada e nder ranguji mabɓe hollirama tigui eɓe jooɗo e nder ranguji mabɓe eɓe jooɗo waktuji kewɗi saaha ha pecce jamma eɓe jooɗo e ranguji tawa ranguji mabɓe
mabbe yettaaki ɗum kadi ne jiya e caɗele mabbe caɗele goɗɗe ɗe kadi o holliri kay wonde leydi ndi ene ŋakkira no feewi docteur eɓe yaruɓe on fannu tawa ko waɗoɓe jalisaji sabu o wi leydi Mauritanie no didorno ɓe jogui ko docteur eɓe jeeɗi ɗo yaruɓe on fannu woni spécialiste en jalisa hen jeegoma tawate ko nder nakcoto lamorgo leydi ɗi goto keddiɗo ne tawe nder Nouadhibou o wi noon kanko Mouhtara Wuldahi so lawol rewama kala yimɓe capanɗe nayo tinaɓe wonduɓe rafi jalise rafi kayim taw ko fotɓe wadde jalise ene poti jogade docteur mene on fannu o holliri noon département makko nana darino dole mum ponno yidde kay wadde centre taw on centre ko centre jalise on centre moɓe jiiɗi wadde noon tawa e nder muɗum tawe hen ha sappo e jeetati appareil taw ko baɗoji jalise ha joni koye on fannu keddoɗen kanko Mouhtara Wuldahi ko jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate cellal aadi o holliri kayim e oɗo saaha joni e saaha jonde holliri tigui o aljuma hanki o e saaha joƴingol tuufere tawa ko tuufere arwinide ko fate mahgol oɗo hôpital biteɗo hôpital haram tawi kadi ko hôpital wonduɓe hôpital wonduɓe e cancer cafroto o holliri oɗo saaha joni leydi Mauritanie eɓe jogui ujunere e temedde nayyi capanɗe joyi e yimɓe ɗiɗo tinaɓe wonduɓe rafi cancer e nder leydi hen tawi kadi o holliri e nder ɓen wonduɓe on rafi teskama e nder ɓen ko rewɓe ɓuuri hewde saabu kay e nder ɓen ujunere temedde nayyi capanɗe joyi e ɗiɗo tawaɓe wonduɓe on rafi hen 54 hen 54% ene ko rewɓe gondi oɗon rafi o holliri kadi capanɗe jeenayyi% e ɓen tawa ko wonduɓe e rafi oɗo rafi cancer tawama ngala tigui kanam woni tigui ngala ko wiyete assurance maladie tawa ka ɗum teskima kadi safruji fate on rafi cancer safruji mum ene cattino feewi o erima yimɓeɓe noon yo tinno nde battata hakkillaji men mbawa wadde test précoce woni tigui e kala saaha mbawa tigui yaade holkisuyade koye mumen ƴeewa kay so tawi gondani e rafi cancer ha tengtinoɗe rewɓe saabu kay o holliri wonde rafi cancer so jomum teskama law safruji mum e newi no fewi siftinde on noon hôpital kesso mateɗo o ko ONG goto taw ko e ONG de bienfaisance biteɗo haram kañum e mata on ONG ko so hôpital o gasi noon maɓe mbawa ƴettude dendagal yimɓe wonduɓe rafi cancer kala maɓe ƴettu ɗum en charge e wiide kaya hoorejo wiide gardiɗo oɗon centre walla ONG ma ho on centre tawa ko biyeteɗo Salim Wula Abdallahi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kawguela woni examen tawa ko diplôme gadanomo élève heɓata kay tawa ko ɓen waɗoɓe examen kawguela ummade école fondamental faade collège kawguel ngel noon yalti ha laaɓi ñande alkamisa ɓennuɗo teskama noon suka ɓurɗo hewde toɓɓe woni ko wiyete major e nder leydi Mauritanie kala o heeɓi ko temedere capanɗe jeenayyi e nayyi toɓɓere e nder temedde ɗiɗi toɓɓe namdoteɗe ɗe woni 194 sur 200 point omo wiye noon Mohamed Yahya Wul Cheikh Sidiya ko élève noon o waɗi kawguel ngel koto legal bitegal liksar e nder Nouakchott to banggue hirnangue o holliri hen kanko suko o noon o holliri hen weltare makko mawde no fewi o jarni jinnaɓe makko kay waɗɓe mo encadré taw ko encadrement moƴƴo kono noon kadi o yetti o jarni ɓen jangguinoɓe mo o holliri noon e oɗo saaha joni woni koye heblanade yidde makko kayit ko wadde kawguel beele omo yaha to école aji biteɗi les écoles d'excellence o holliri noon yidde makko e fandare makko kayim ko wontude médecin ko ɗum woni yidde makko eɗen mbiya noon eɗen duwono dendagal sukaɓe hebɓe guel ɗon kawguel eɗen mbiya yo jogoro jamma eɗen mbiyaɓe kadi bonne continuation dendagal ɓe keɓani kawguel ngel ne eɗen mbiyaɓe tan yo Allah rokkuɓe hebde guel hitande mo wuuri wonɓe leydi Sénégal e to leydi Mali kala e leyɗele goɗɓe waɗɓe kawguel ngel taw suwa yaltude eɗen mbiyaɓe kamɓe kala yo Allah rokkuɓe hebde kawguel ngel e dow jamma ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen GGSR ko police ji woni police de regroupement général de la sécurité routière ko police ji halfinaɓe ndenka e kisal laabi e nder leydi Mauritanie kikiɗe hollirama noon aljuma hanki o go lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɓe paabima noon ɓe dandi suka debbo goto tokoso jaro duuɓi nogas jinnoɗo wartade to Carrefour Madrid mo Nouakchott e nder Carrefour Madrid mo Nouakchott noon ene maha ɗon monument mawɗo no fewi on monument noon hollirtiki ko defte muulade kañumen pawdira ha woni monument o taw ko towɗo no fewi kanko suka debbo jinnoɗo wartade o noon koye ndew on monument o ngabbi ha to cettuma cerel ko ɗon tigui o yinno wartade police ji noon taw ko police ji tigui ɓe sécurité routière woni ɓe mbitena misɓaru tawtonoɓe sarɗen ko ɓen paabimo so nde ɓe gaari kay ɓe mbawi ngabbude
ha e dow monima haɓe mbawi yettade mo ɓe jippinimo ko ɗon noon o waɗa e ambulance on awa tigui to cuuɗi cafriɗi tawteɗi e nder nakcot hollirama noon yimɓe heeɓe noon kolliri kanko suka debbo jinnoɗo wartade o wona karɗo cellal no fewi saabu kay holko yawarta banggue hakkille ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni ma jaa ha to jewol noon kettuɗen musidɗo men sehil men biyeteɗo Demba Diop noon ko jarnore faade kay e dendagal Mauritanie Sénégal naɓe kala darnoɓe kay e saaha sukaɓe makko yolinoɓe to jewol ma en ketto dande makko. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah jam ñalli ton ko mawɗum jam tani tabarakallah ko men Demba Diop ala barakatuh. Ghalii Abuu Bah jam ñalli ton ko mawɗum jam tani tabarakallah Demba Diop bomu sukaɓe ɓe yoyliɓe le 21 mai 2022 mi salminimama mi juurumama mi neldimi duwaw mi ñaguima kadi duwaw mi salmini maire mi salmini préfet mi salmini gouverneur mi salmini député mbaɗa mi jinmi gurtudeɓe teddugal ngal ɓe darani kam ngal ɓe kolli kam sunare nde wona min goto wonti hen ko kamɓe foof ndendi poti hen minen foof ndendi poti sunare nde ɓe kolli kam ko min jibi sukaɓe ɓe kono wona min goto jeeyi mettere nde wona min goto jeeyi sunare nde ko kamɓe foof minen foof ndendi sunare nde mi salmini kadi commune de Djewol kamɓe pop suka hen debbo hen gorko hen kamɓe pop ɓe darima darde ɓe pour darade hen eyyi waɗi ruttude ɓe duwaw Ghalii Abuu Bah annene ko jekkitana kam duttana kam ɓe duwaw eyyi haala weeɓani nande weeɓani ndini duttana kam ɓe duwaw eyyi jettinana kam ɓe duwaw no ɓe nandir fof duttana kam ɓe duwaw kadi numéro am ko 43 68 97 71 numéro am ko 43 68 97 71 ɗum woni numéro am Ghalii Abuu Bah ko min Demba Diop gonɗo ɗo e Jowol Gori ko ɗon konmi eyyi Allah jarama on jarama bandiraɓe musidɓe hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e to mbawɗon wonde kala hono musidɗo men Demba Diop ene rutta duwawu noon faade dendagal duynoɓe kono noon kadi mantor makko e jarore makko faade e laamu guila kay préfet guila maire ha yetti gouverneur e darde darino kay ko faate jolgol sukaɓe ɓe eɗen mbiya tan yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kadi yo Allah lomtina allahumma amina. habaruji men ɗemgal pulaar to jowol ko ɗon taccitan maayo payen to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo leydi ndi o siifi décret wona décret noon ko hollidde kayen wonde kala landa walla kala coalition landa taw ko fati kayen ko fati e ɗiɗo sumgoji noon législative woni suɓade sarɗiyeji leydi ndi kala diɗɗal landaji noon ene rokka minutaji 5 ɗina minutaji 5 noon koko fati kay haalde sarɗiyeji ko fati haalde e sumgoji sarɗiyeji leydi ndi ɗum noon tuggata taw ko ɗin sumgoji baɗo ñande 31 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɗum noon holliri kala walla kala hen landa mbiɗen ko minutaji 5 hokkate kala ñalawma ɗum fuɗɗoto noon ko ñande alata 10 lewru juillet woni lewru morso gonɗen ɗo à partir de 0 heure ɗum gasoyde ko ñande aljuma nogas jeenaya lewru morso sanga minuit ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Sidiki Kaba ko kañum woni jaagogal kalfinare ko fati nde forces armées leydi ndi o holliri tigui wonde ɗeɗo balle kala hollirama ko jilluji makko o woni e nder base uji militaire tawtiɗe nder leydi he e yamirore kay hoorejo leydi ndi dokkuɗo hono Macky Sall dokkuɗo yamirore kay ko fati e ɗiɗon fodde kay yo 150 logement taw ko logement ji militaire uji tawteɗi e nder ɗiɗon base uji yo mbaw fewnitede ɗi garɗitine haɗi jaada e jamanu o hollirama noon to Thiès no gasenaya logement taw ko logement de marié pewnitama ha garɗi ha wayno jamma hen logement ji jeetati ko dadiɓe ɓe
koɓe martaba officier ji sappo jeegoma logement keddiɗi koɓe martaba sous officier ji rokkerama toon kadi sappo jeetati boowal woni terrain wonande kay ɓeena taw ko dadiɓe gañunoɓe kay e nder opération ngaji mabɓe ɓe mbanno e nder leydi he ha joni e nder leydi he ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Farba Ngom ko député maire mo Agnemeɓe o kanko kadi ko omo jeeya noon e yimɓe mawɓe landa wiyete ka APR omo jeeya kadi e yimɓe ɓattiɓe Macky Sall horejo leydi ndi kanko Farba Ngom noon o suuti konngudi makko jabade yoga e mawɓe yewni askani o wi noon on nani kay wonde Ousmane Sonko holliri tigui wonde haali koko arata ha e nder Matam e nder ha e nder région de Matam wadde hen walla département Matam wadde hen ko wiyete campagne muɗum wadde hen ruuma jarriba omo wiya ɗum noon bisimilla muma o holliri noon so tawi kay Ousmane Sonko ari toon maɓe jaɓɓu ɗum jaɓɓugal jaɓɓu ɗum jaɓɓugal tawa kaddi gurdam mum yejjitta ngal ɗon jaɓɓugal en keɓani andude noon so tawi koto banggue moƴƴere walla tawi koto banggue bonande ko wawi wonde hen kala o holliri kam Ousmane Sonko so ari nder leydi to ari toon maɓe jaɓɓu ɗum jaɓɓugal ngal yejjitta kaddi gurdam mum o holliri kadi kanko Farba Ngom wonde kay o nani konngudi Barthélémy Dias maire mo Dakar taw huccitini e hoorejo leydi ndi Macky Sall omo andina Barthélémy Dias noon yo andu wonde Macky Sall wona citoyen tan simple no Baba Guru ni kanko Macky Sall ko hoorejo leydi omo foti hormede omo foti waɗede respecté ɗum noon omo andina Barthélémy Dias kadi wonde kamɓe koɓe yimɓe anduɓe dawrugol koɓe yimɓe kadi ɓe gandi Barthélémy Dias no feewi omo andi kadi omo andina Barthélémy Dias wonde omo andi bamum no feewi biyeteɗo Jean Paul Dias ko haydara ala ko majji mum so tawi Barthélémy Dias rentaki noon ma wood ko haalani ɗum tawa kaddi gurdam mum yejjita ɗiɗon konngudi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni ko ñande aleta capantati e goho lewru juillet 2022 gonɗen ɗum woni ko morso gonɗen ɗum ko nden tigui fuɗɗoto subgoji sarɗiyeji waɗata subgoji sarɗiyeji e nder leydi hen ko million ngaji jeeɗiɗo électeur woni fodɓe weddade carte mumen koɓe million ngaji jeeɗiɗo neɗɗo fodɓe suɓade temedere capanɗe jeegom e joyyi sarɗiyanke woni député fodɓe joɗanadeɓe e nder suudu sarɗiyeji leydi ndi ko hollirama noon ko listiji jeetati walla mbitaw ko coalition ngaji dindini ɗina goni coalition boko guiskis ɓen woni jaɓanaɓe wondude e coalition natangue askan wi wondude e coalition alternance pour l'assemblée de rupture wondude e coalition Benno Bokk Yakaar e wondude e coalition Buntubi wondude e coalition les serviteurs wondude e la grande coalition Wallu Sénégal e wondude e coalition Yewni Askan Wi ko ɗeɗo goni jaɓanaɓe taw ko jaago gala kalfinaɗo gueɗe nder leydi jaccina gollama o holliri tigui fodde ujunnaje jeeɗiɗi nokku ma woteji ɗi mbaɗe nder hen e nder ɗin ujunnaje jeeɗiɗi nokku noon ene tawe nder majje sappo joyi ujunere temedde joyyi bureau de vote ma tawe hen so tawi noon ko ɓeena wonɓe caggal leydi fodɓe suɓade fodɓe weddade carte mumen koɓe temedde tati ujunere électeur ɓen noon ɓe jogui ko temedere capanɗe joyyi nokku toɓe poti weddade carte mabɓe e nder ɗin temedere capanɗe joyyi nokku ne tawe hen temedde jeeɗiɗi capanɗe joyyi bureau de vote siftinde on noon jaago gala kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollal lambu o waɗino rejeté woni salinoma liste uji ko wayno ɓeɗo taw ko liste supplémentaire Benno Bokk Yakaar e liste titulaire uji ɓen wiyeteɓe Yewni Askan Wi tawa noon ɗe calora kay ko wasde hormadeɓe luwaji code électoral leydi ndi koto yofpade nan élevage janggannoɓe e nder école goto tawateɗo nder yofto Dakar ɓe mawnini tigui ɓe mbaɗi gueɗe cofɗe no fewi ɗen gueɗe cofɗe noon ɗeɓe mbaɗi ko yidde mawninde kay ko fati uddugol école aji gama mawnide ngol uddugol école aji noon ɓe keeli dendagal taabe banguji tawetenoɓe nder ɗiɗon école kono noon kadi ɓe ɗakkiti pallanteje école kala ɓe jowi ɗum e leydi ɓe ɓorti blouson ngaji mabɓe ɓe beddi ɗum tigui e jinde eɓe gulla ɓe kollira hen weltare mabɓe ɗum noon ko gueɗe cofɗe no fewi ɗe futa élève fotani tigui wadde gueɗe kamtorinde baɗe ni saabu kay ɓe kollirama noon e nder ɓena walɓe ɗen gueɗe ko ɓuuri hewde hen ko élève aji worɓe kono misoraji woni tigui rewɓe ne coyna hen e kala saaha e ɗeɗo gueɗe kamtorinde noon eɗen mbiya sukaɓe men tan ne mbasata wadde gueɗe baɗe ni saabu école aji ɗi ko école aji men so tawi banguji kelama aroɓe mo wuuri walla fodɓe janggude ɗon wuuri mbawata jogade banguji so kala suuɗi kadi ngala pallanteje eɗen gandi no wayata ɗum wayata ɗum noon gueɗe baɗe ni enen poti salede nder leyɗele men ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sono mbima to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena leydi Mali kala noon e wonde embargo mo seede o fawi mabɓe haɗani laamu transition ngu ɓe dokki yamirore
faade direction générale du douane nde uddita dendangal nde uddita kay hasinno ko pallanteje tokkose woni tigi walla ɓe banga hayso ko udumere uddude keeri hakkunde mabɓe e leydi Sénégal e hakkunde mabɓe e leydi Côte d'Ivoire yidde mabɓe kay ko mbeɗe yoga mbeɗe kay ɓeena taw ko ne heɓe jawdi e tefankoɓe tawateɓe nder leydi Mali ɓe mbawa taccinde jawdi mumen layyeji mumen e nayyi mumen e gayi mumen mbawa nawde tigi to leydi Côte d'Ivoire ha to leydi Sénégal ardiɓe douane noon jamiri tigi douaniéɓe tawateɓe to Kita ha to Kayim ha to Buguni ha to Sikasso e to Diboli ha to wiyete Malina nimine ha to wiyete Kanjaraka ha to wiyete Zegoua ɗiɗo nokkuji kala ko nokkuji tawateɗi e keeri ne mbawata udditede taw ko keeri hakkunde leydi Sénégal hakkunde leydi Mali e leydi Sénégal walla hakkunde leydi Mali e leydi Côte d'Ivoire beele dabeje ɗe ne mbawa tigi layeji ɗi ene mbawa taccinde faadi toon ɓe dokki yamirode noon taw kadi koɓe taƴɓe kay ko faati no foti natata toon yamirode nde ɓe dokkino noon ko ujunnaje 5 temedde 5 daaba tawi ko dammiri woni ko wiyete ovin caprin woni baali so tawi noon koto ɓe dokki kadi ko temettati holsere to banggue bovin woni nayyi temedde nayyi holsere nagge noon ko ɗum yamira ɓe wawa taccude taw kadi ɗum fuɗɗi ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru juin ha jeenayi e lewru juillet woni lewru morso gonɗen ɗum kala ñalawma noon kadi ɓeena douaniéɓe tawateɓe ɗiɗa keeri enen namda kadi nden dokkirta rapport cimtol men kay gadda kayit no foti kay dammiri tacci ɗon ɗum foof noon ko yidde kay hormade heɓe mbawa hormade ko yamira kay yo taccu yo ummo leydi Mali naata e ɗeɗo leydi ɗiɗi woni leydi Côte d'Ivoire e leydi Sénégal ha joni ko leydi Mali keddoɗen Takuba ko dadiɓe ɓe leydi ohoba tawetanoɓe nder arnoɓe wallude dadiɓe leydi Mali tawetanoɓe nder leydi he gila noon dadiɓe Mali e gardugol colonel Azimi Koïta nder guinno laamu Ibrahima Keita gila ɓe gaari laamu kay Takuba natti tigui ronki fewnitade ronki kadi siwlisde nder leydi he e lewru janvier 2022 laamu transition ngu leydi Mali ɓe dokkino kay e gardugol Azimi Koïta ɓe jamirino tigui Danemark ɓe jamirino leydi Danemark kay nde yaltinta koninkoɓe mum ha laaɓa e nder leydi he nde yaltinta koninkoɓe mum ha laaɓa e nder leydi he wawa tigui yettu leydi mum ha laaɓa ko noon kadi ɓe jokkino yamirode wonande kay ɓeena taw ko Takuba wonande kay dendagal dadiɓe taw ko hinde Takuba kamɓe kala koɓe temedde 6 militaire nde ɓe jaltata leydi ndi ha laaɓa Takuba noon ko leydi France kañum ardinoɓe gila alarba ɓennuɗo noon teskama tigui e oɗo saaha joni hay militaire goto mo hinde Takuba ala tawateɗe nder leydi Mali ko fati ɓen noon wiyeteɓe Barkhane woni koninkoɓe leydi France ɓene koye men ɓe puɗɗima goni tigui koye Rousseau goni puɗɗima eggude yogay mabɓe yogay nokkuji ɓe ummima hen ha laaɓi kono noon ɓe eggata ha laaɓa ɓe ummoto leydi he ha laaɓa koye lewru août darotono ndum ɓe parta noon e nder leydi gotiri leyɗe sa heɗata ko leydi ndi waɗɗani leydi Mali ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paaden ñande jamma alarba ina wiyata alkamisa ɓennuɗo o ko seɓɓitiɓe tawateɓe e nder Burkina Faso pettini toon pont tawa on pont noon ɓe jandini pont ne tawe nder wuuro witego naare noon en tawe hakkude kaykude wuuro witego Kaya e to wite Dori on pont noon en tawe e nder tawete tigui koye lawol ɓurgol hutorede saabu kay ko kanko ko on pont kañum joguiti kañum jokkodiri wuuro kañum jokkodiri lamol ngo woni Ouagadougou e rewo leydi ndi kala pont o noon ɓe bonni ɗum no fewi guila kay o bonna faade oɗo saaha joni camion ngaji kewɗi nana banggueji ɗi kala enen ndimdi marchandise ha kewɗi donki taccude oɗon pont ha joni ko Burkina Faso keddoɗen Mahamadou Issoufou kañum gonno hoorejo leydi Niger e oɗo saaha joni kañum suuɓa waɗa ko wiyete médiateur woni dogo koyde jamma hakkunde catal CEDEAO e Burkina Faso o waɗi jillu makko ɗiɗaɓo noon aljuma hanki o yettima to Burkina Faso nayuma toon noon ko yidde yewtidde ardiɓe transition kay ko adi batu CEDEAO joɗoto ñalawma janggo ngu beele tigui en wooda koɓe pamodiri ko fadde kay e transition ɓe koye nder batu janggo ngu ɗon CEDEAO batu janggo CEDEAO jotto ko nder hen tigui ɓe taƴata so tawi kay ɓe poti fawde sanction ngaji woni tawi tigui eɓe poti sanction de leydi Burkina Faso walla ala ko ñalawma janggo e nder batu he andete ko aseta hande o noon kanko Mamadou Issoufou o gaynata jillu makko ha laaɓa nder leydi Burkina Faso o fuɗɗima joddade noon e lieutenant colonel Pont Henri Sandago Namibia gardiɗo leydi ndi kono noon kadi o joddima e hoore jagoɗɗo leydi ndi hono Albert Ouedraogo omo yiiɗi o yewtide ɓe jewti ko fewi ko heewi ko fati e dawala woni tigui dire transition o mawo joddo kadi e ɓen halfinaɓe ko fati sumgoji woni wi catala bite ngal sini mawo joddo kadi e ɓen wiyete
ɓe des acteurs politiques et du développement ko noon kadi o joddima e dendagal koruji diplomatique woni tigui ambassadeur uji e consul aji tawateɓe ndera leydi he o dadiɓe ardiɓe leydi ndi noon kañumen dokkirno tigui ko fate transition ko ɗo e duuɓi tati CEDEAO noon hollirno tigui ɗum ne fakiti lamnam no fewi transition noon ɓe kolliri tigui ñande nogas nayi lewru décembre 2024 ko nden ɓe jahata ko fate memtugal tutorgal woni référendum ñande nogas joyi lewru février 2025 ko nden wonata subgoji mabɓe suɓade ko fate hoorejo leydi ndi e subgoji ko fate sarɗiyeji habaruji men ɗemgal pulaar koto leydi nigéria paɗen ñande alarba ɓennuɗo o ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi kañumen tigui jani e site goto taw ko site miniére tawateɗo e nder fande siroro ene nder hakkude leydi ndi ɓe mbaɗi noon capanɗe tati militaire wondude e policier ji jeeɗiɗo ɓe jaadi kadi ɓe biftima chinois nayo taw ko gollotonoɓe e oɗon min ene teska ɗon e oɗo saaha joni nder leydi nigéria e kala saaha ko janguji mbaɗi ni ɓe bifto yimɓe tawa kadi kala moɓe bifti ɓe kewi namdade koko wiyete rançon noon wiide kay min nanguima so wona gaddon ha sabba naggam min goppittama ɗum ne teska tigui kewgol e oɗo saaha joni e nder leydi nigéria koto leydi guinée paɗen FNDC woni Front national pour la défense de la constitution ko totala halfinaɓe dariɓe kay rende ko fati e kuule leydi ndi ɓe jiiɗino kay yuɓɓinde ko fati moɓodiral mabɓe seppoji mabɓe guila ñande nogas e tati lewru juin mayno ɗum ɓe keɓani noon saabu kay laamu transition ngu e gaddugol colonel Hamady Doumbia koɓe yamirɓe kay koɓe rokkuɓe kay yamirore ɗo kay ha transition gasa kala kene wiye seppo walla moɓodiral walla diño watta e nder leydi hen e oɗo saaha joni FNDC yeyima noon e cettala CEDEAO ɗaminiɓe joɗade jonde mumen ñalawma janggo o tati lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi to Accra lamorgo leydi Ghana eɓe mbaɗi noon erago fade kay e ɓeena nde mbawa tigui haalde transition o beele kay eɓe mbawa raɓɓinde dawal ko fati kay e dawal transition beele sumgoji ɗi ene garta e juuɗe civil en kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Ukraine paɗen joguitiɓe ɓe hinde séparatiste tawa kadi ko gollotoɓe mo leydi russe ɓe kolliri asata hande o wonde ɓe mbaɗi encerclé woni ɓe tartima ngoɗo wuuro witego Lusut Sanka ene tawe to funnague Ukraine ko wuuro hego fayida no fewi woni ville clé ko ɗeɗo balle kala noon guerre o ɓuuri tengtude tigui ko nder ndeɗon falle ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni wuuro ngo arti ha laaɓi e juuɗe mabɓe ummima e juuɗe laamu leydi Ukraine koto leydi Chine paɗen e nder maayo hango leydi Chine to wiyete Chine méridional ko hendu hewdu dole no fewi ndu hinde typhon kañum tigui yani toon ndu hendu ndu ɗon yani e bateau goto bateau mawɗo no fewi ndu heeli bateau ha wonti laalade ɗiɗi bateau o noon wonti morceau ji ɗiɗi ɗum noon ko guila aseta hanki aseta hande o ɗiɗi lewru morceau hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi nogas e jeeɗiɗo neɗɗo ne wonno e nder bateau o guila nden noon ko ronkuɓe yitede nana tigui majji e nder maaje kalde ko yooliɓe woni ko wiyete porté disparu navire o noon mo tawetno 150 marin to sud ouest wuuro o witego Hong Kong walla to nokku biteɗo Hong Kong habaruji men ɗemgal pulaar ha joni habaruji men joolam jaɓeri koto leydi Iran paɗen to worgo leydi Iran ko leydi yerɓitono yerɓande musde no fewi ko wiyete séisme magnétique makko ko 6,2 sur l'échelle de Richter waɗi hen noon ko famɗi kala yimɓe joyo mbasi hen pittali men noon hewɓe kadi mbarmi hen ɗum waɗi ko aseta hande subaka law koto leydi Syrie paɗen laaɗe diwoje dadiɓe leydi Israël ɓe jori pettoje mabɓe e bomboje mabɓe aseta hande o ɗiɗi lewru marso subaka law sanga wendoga to côte ouest mo leydi Syrie ɓe mbaɗi ko famɗi kala yimɓe ɗiɗo yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen koto leydi Chine paɗe duttoɗen compagnie ji nayyi taw ko compagnie ji laaɗe diwoje tawateɗe e nder leydi he woni tigui ɓe kolliri koɓe nde kay ɓe coodi temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi avion taw koɗe hinde Airbus nder mum noon ene guime ha capantati e jeeɗiɗi milliards taw ko halis dollar laaɗe ɗe noon koɗe hinde Airbus a 320 neo Air China Air China e compagnie goɗɗo biteɗo Zen Airlines ɓen noon koliri puɗɗima hebde kay waɗede livré capanɗe jeenayyi e jeegom avion woni 96 avion ɓe puɗɗima livré tawi e juuɗe mabɓe taw foof koɗe hinde Airbus a 320 neo musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta hen ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah to kañum nanganen karallade ha mbawan yiide en to banggue YouTube so tawi noon koto Ziguinchor ko musidɗo men sehil men so tawi koto Ziguinchor ko musidɗo men sehil meɗen biteɗo Amadou Kébé ketki malaki jaam yo Allah jogomi jogo on
ko adi musidɓe tedduɓe ko adi keɗen udda kabaruji men ma en dutto ha to Ziguinchor noon kettoɗen musidɗo men sehil men Amadou Kébé jaam ñalle ma. assalamu aleykum. Allah taala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah a salmitama. Kabaruji garanen ɗo e nder Ziguinchor. Procureur Ismaila Diallo gonɗo ɗo e nder Ziguinchor o noddi yimɓeɓe affaire laana Kafountine Jankaka hono cumkaka holko addi cumungu, holto laana ka ummi, hol wonnoɓe hen, hol sababu eɓe jaa, hol goto fof ko yoɓi. Ina wayno woni hen yoɓɓe million, woni hen yoɓɓe temedere ujunere, woni yoɓɓe temedere e capanɗe nayyi ujunere. O jaggi hen jeegomo, ɓen mbaɗama enquête ko kamen jogino kaaɗo laana fewde to e nder Europe temedere e capanɗe joyo. Kamɓe fof ɓe mbaɗa e laana goota, eɓe gonde ɓe fodde 10 e jiiɗi ɗum. Ko belti ko ne heewi, ɓe nana Gambi, ɓe nana Ziguinchor. Maire Kafountine David Diatta ina wayno journaliste men biyete Alhaji Malik o téléfinimo, o namdimamo probléme laana ka holko waɗi ɓeɗo sukaɓe ina ɗanno, o wi ko ardi fof leydi ndi ala golle. Président jooɗi ɗo toppiti tan ko ɗanle, toppitake gollade leydi ndi. ɗum waɗi sukaɓe ɓe eɓe jolay laade, eɓe jaha to e Europe. ɗum noon yoɓe mbaw woppude ɗeɗo gueɗe, ɓe toppito ɓesguji leydi ndi ha mbaba goto fof daña ɗum liggi. Ene wayno rewɓe Ziguinchor plateforme ɓe gulli, ɓe kolli mette mabɓe e kaaɗo laana ɓesguji mabɓe fodde 90 ko Sénégal naajo, ko heddi ko Nigéria, heddi ko Mali, heddi ko Guinée Bissau, heddi ko Gambi, heddi ko nder Sénégal. ɗum woni ko heddi ko. ɗum noon ɓe kolli ɗum ɗo mette mabɓe no feewi, hono nde ɗo sunare e mawnude e fewde mabɓe. ɗum noon Weltare TV musidɗo mon Amadou Isaka Kébé gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗɗo e radio Zig FM jokkodirde Weltare TV. Ghalii Abuu Bah yallu ken walde jaam. Allahumma amina seydi Kébé, golle ma jooɗi peewi. musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemngal pulaar e sawtaye ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah, to karallagal ko Saydou Abou Bah, to Ziguinchor ko musidɗo men sehil men Amadou Isaka Kébé. Yo jaam Allah jogomi jogo on.